Fati za dore musim saframa. Kuyate. Fati muna kanim fulanma. Kuyate. Fati dore mane dati. Kuyate. Fati mi saframa songati. Kuyate. Fati bondi madi kalama. Kuyate. Fati tinofilo kalama. Kuyate. Fati badim domi alama. Kuyate. Fati. Mi da chokew min no mi da lamdo ma hala hew taw golle ngala ina hala e radio ina yalta e télé ina yalta e journal ina hala politique woni peneti nyalla fende wala fende fina dawde hen mi da lam bondo mi da lamdo ma hala hew taw golle ngala min non e min non jota ko jarabe ganda onani penale modon cobde so don tafsira bion bido debbo heedi yeso Musa e hendu wedi gudimum ha bo himudum jalti Musa yi yima ciagal hendu wederu gudare ay to boyal gonno ciagandar hendu hendu ko jam bana fenade rabal ha Musa yi ko dote dum woni ko jarabe onon ber Yoruba onani dote ha debbo kala ko boni maadi so tawi mo heedi yeso ma nda rotere makko a jaribte makko wada mubani gite ma kay ka suñu no amen ni anani Musa ciagal tigi onon fen obbe ka tafsir obbe ka assalamu alaikum bandiraɓe halpular on calminama way c'est comme ça hey mot naga def way min mi famani wolof de adana na pular Hey yo no bada ada selli mawdum ni baday tampere tambe fo tabarakallah baday tampere alhamdulillah baday kurtu fo selli galam selli fo fuli ada war gerte yo barakallah yo ijam combatta do asalani basial mi calminam kambe fof mor yo my love gudde noppi mo non kadi bodo jalti mi jimi gorko te min jimi ko piyo mburu ambe koto min jimi ko gorko dagno yo maade hen koto mada min jimi ko gorko soudeur rawadu kuyde koto min jimi gorko bode becce malaba mo Moi je t'aime, I love you. Kala jiddo so t'aime, yo wan mu. Bodono ma, seri boya, bodo yimma. Allah jidir mami, atammi jodo, bitambi nani ma, atammi jodo. Moi je t'aime, I love you. Kala jiddo so t'aime, yo wan mu. bandiraɓe halpular bandiraɓe donnaɓe ono gandi oɗo donnaɓe ko min wocci on mbiyata wocci dondu ko dondam ma waw Basiru o ñappati o ñappata ko ñippiti won mi won do yagge de Allô? Allô oui. Ça va Zen? Hey, aram dim anindem. Hakku men haali do en. Monio?
min farma alhamdulillah cino ko huleydi an kay mi taggana moni ayat min niran cikkata won ko gas e ko reda gasani min gala no wiyete français on a rien mbele ngal soron tiñina kala nando yayi nango ya tiñina jamme maji howi on doy gabo on calminama toi tu veux quoi riz quoi riz parfumé l'argent yo fa la karane papa ma fa la karto y a pas va dire à ton père que y a pas maji ñojet on calminama on jurama on jettama en bayri ndir san ko billahi min jejjita min dajal hay korto baydi yawr ko wantan lamde yumu mi mata ko be sawdu mi meedi sañade tan jehen min ko jibinami ko oppe do hay degam hol problème won e doram he ha hol problème won e fuulam he hol problème won ha min got kam ñal fogo gambar butti onon ndew yam tan wi xam kuurilam an filmiram normal i do wat goppe kuurilam deej minon ñam minan kuurilam goppe kuurilam deeja goppe kuurilam deeda kuurilam wona kuurel debbo ma kuurilam deeda rega kuurilam wona kuurel yumma kuurilam yumma kuurilam wona kuurel bamma kuurilam bamba hol problème may kuurilam hol problème may kuurilam bamba hol problème may kuurilam hol problème may kuurilam kuurilam c'est bon non kuurilam c'est pas bon pourquoi c'est pas bon pour kuurilam gros no gros kuurilam C'est quoi ça? C'est de fabour ou pas? C'est pas de fabour? C'est quoi pas lapa? Pour moi c'est de fabour. Ça ressemble, hein? Oui, no point. Kumbel mbaɗɗare sellino wondi kam fof celli ko mawɗum e mbimi mi waɗi groupe naafigeji mi nannima hen mi nanni hen bamma e ese gorko e ese debbo fof mi nanni hen hay mi waɗi hen kadi babam mi waɗi hen kadi mawnam goto ene wonde mamam waɗiɓe hen e mbiɗa andi bamma e joom galle ma fof ɓe jiyat toon tan groupe ni winda groupe naafigeji ayi wallahi min kere groupe o ene fof ndendi en poti en groupe meɗen naafigeji jalte yimɓe jewta mi salmintama sah par ce que an ka neɗɗo jasɗo a wona neɗɗo ka jasɗo jeliɗo DJ Dou kadi ko mbaɗɗa ɗo ko wulle probléme an ka trop con par ce que min an e hoore ma ɗandi mo wona on jar eyyi sahade nelle rewɓe yampuɗino DJ Dou an ga andu ko ɗum woni le probléme hay goto jogata confiance hay goto jogata respect e hay goto wiite ko gendiyankoɓe leñol walla ko haaloɓe leñol walla ko findinoɓe leñol mbaɗata yimɓe ɗeɗo gueɗe DJ Dou min holko mbaɗmami holko dérangement mi fait sada ɗiɗo miijoji ene gaare hakkille ma DJ Dou nela debbo e yam pour yo noddam téléphone et puis mo nelɗa o hoore mum ko ɓoccode onon nandi en fait par ce que kadi mo Allah wondi on mbaɗum hoynude ko surtade tan wodene moni hen bandiraɓe en keddi 2 heures o debbo goto noddi kam ne haalde moni affaire uji gandum oɗo e nder haalamo ko paami ko nelaɗa faami après o wi kam e nder haalamo ko testumomi o wi kam ko DJ Dou waddi amen nden nak woni pellitmi kuppumi téléphone o noddumi DJ Dou noddumomo ɗettani noddirmomo ɗetti mbimomi DJ Dou wi nam tan pinmi to mi affaire o ko koyɗol wallahi koyɗol kulɓinigol ha sipa lappede siriyeldi keldi gel suwaƴama taw wannoɓe fongo primalal wimo cas yamalal ne so woppi nawɗana wi dogo kwame poko ñondo ala leɓi guite ñande ko naki nde ɗum bonnanimo omo fito malaw ƴaddi kono rotta ha bon depuis hier holbaɗo commenté vidéo jam presque fof ka on a presque vidéo jam fof je supprimé o wi kam je ne suis pas fier de ce que je suis o wi mi waɗani fierté e ko bonni ko mais haalama nak jogi fierté tan non ko mino sa anda mi andinma
fierté jogimo mi sikkanta hol jogi ɗum kon bat gum horam ha gum horam kadi ha gandumi je suis fière de ce que je suis fière d'être peul et aussi mbeɗa waɗi ɗum fierté pulagam ngum mboɗo wa yaari to jaarum ɗum fof mbeɗa yaara ɗum a wi kam oyo to mboɗo heeɗo je ne sais pas hoddu komi tawɗo hoddu komi tawɗo te kala to jiiɗa pulago ma yiyam ɗon weli on welma mettuma je suis peul te a wawa ittude ɗum goɗɗo wawa ittude ɗum ko ƴiƴam dogo yam ɗum goɗɗam tan jafoɗa bandam merci quand même Demba Diallo a jarama Jules yow mbiɗa dañde ɗo probléme haalis mbimami yo jooɗimi damal galle tan mbiɗa miijor dañami kalis yo min jejjirimi tan ndega leegal ɗon wonno kewno wonno mariage quoi joni noon waaji goto no jippe oto tan hankkadi waaji ɓe ndewe makko Seydi Diop hankkadi awluɓe fof Seydi Diop mbi fat ɓari yimɓe ne mbiyamo Seydi Diop on juuɗo faram faye makko mbimami jeri tan mbimi yo taf battimi hoorema gawlo quoi garmi makko tan mbimomi dono waali ye wule ñaay ngay wule yo gay wuli jo wule ni aynaɓe yo ay waajo welti quoi mbimomi o mani an woni ɓi tawe nafa funti laami funtana laami an felli laami fellana laami yow waajo mbimami woni juurdemi kalis mbimami yo min fof beltimi waajo woni weddeji yam piyeji weddo yam piyeji a faami mbimami an woni bata ɓi bata bate an woni ñaguel dimel hoccuma kala yeynata Gilles kalis ne ara kono ƴeew min mi anda fof ko ndewmi wadde tan ha mbimi saɗa hangue furɗo ndega waajo hakkillo welani mbima ay to mbima wara saɗa hangue furɗo ɗo billahi wallahi Gilles ay ndo fi kam pettale ridde mbami tan kono kaɓɓude galli mbimani riidam ndu fof woɗi gurr mbima billahi wallahi mbimi to doga tan waajo fooɗi kam ƴeew yimɓe fof doki ɓalejo moƴƴani ɓalejo nandira ɓalejo moƴƴani tan ko daña probléme ay ndo fooɗi kam mbimami o fi kam hello nde ƴeew joɗimi presque 30 minutes kala ko ƴewmi wontat ko couleur bleu mbimami kala ko ƴewmi ko couleur bleu wontat ndeka waajo hakkille makko moƴƴani no feewi min no mi reema ko Seydi Diop min gila nden kay gandu min ñaagi mon ɗon ko dillineɗo sababu seeɗa noon ne o wi yaɓe ñaagi moɗon dillineɗo sababu seeɗa dilla yo wonko dilli ɓe jiiya hay mi ñaagi hay soko seeɗa tan dilla seeɗa tan o dilla hen aɗa naati min feewi gila tan pawme ma yitere ɓanndu ɗum ne waɗi cogodogo sanne kadi yidde nde ene woɗɗe ma Allah seedi kadi gila darnami yiddam nde juute ma no feewi kadi yiddam nde woɗɗe am no feewi sanne naati am ko heñere bajjam nde min kadi ɗum woɗɗe am sanne min kadi so mbimi mboɗo yinma Allah seedi ko noon ware o noon daño kadi je t'aime Allah ne seedi kadi I love you
may kadi rutto looba yu e may loobante. Monsieur, tu m'excuses beaucoup. C'est mon travail qui m'a mené ici. Et bonne journée. Koy travail kay ngon. Madame Alicia. Alicia argay wor fer su ma gobe. Argay. Alicia. Tinggal mi tiye den bawno kam boy do set. Galle ni yiyu min ma tan mo. Man bawno wadde hay so ko 2 minutes silence kam balla kam ko seconde e quelque. Alicia. Subhanallah. Mi yiyu fo. Ala ko kulli mi so wona jaabi muso. Setlo kadi. Wujire Alicia yo woni. Ni da wadde mo dum ni ngana de la. Tema daftar ngi nani. Cukuran di dalay no ma yar bi yaso. Tema daftar. Kini mo histoire bannon mi ni ka bannon mi no horam. Sinam gor mi di arde mi kan wara lamba quoi. Ke heedi. Jonon duma mi yo windam parce que affaire sa libi den dañca ko 150 000 sa libi on daña 50 000. Yo windam kam bi jew dañca sino 50 000. O windi kam bi man jew mi ne horme mom badar. Wadu gor wi ko horme mom. Bim is horme mom hokkam horme mom bi man. Yow bedel ciowngil tan bim is dum no kam no dum lakar. Ndege wattaji. Hakki tan bi jetere adan fawj furan ko be mbay boodi. Fawj nguna kadi ngula boodi giden tan pi boodi mi am nguna. Wajo ɓurni aɗani ridoji tour à tour ndendi ko ɗum o woɗi gembe mbiman yo min kanko ko wori kam tan ko jale neɗɗo cewngel tan ne naati nder rido tour à tour joni noon ɗa min ndewmi ritim bowɗi ɗi ha jejjirmi ni meɗem nder terrain o mbiman affaire o ko combat avec frappe wiyete lutte avec frappe yo ayno fi kam womre tine de ciganom yara wona firele umare samba toon hunde wi tan ko rel mbiman min fof jiilami horam de woyran kono gilɗi dogata nder horam de joni mbimi faram mi ɓurile horam de e leydi tammi sama gorol ndeke ƴew wajo sikka no goni koye rondade mo yo uno foyiri o gakki junggam tan o suuri mbima woni yirlude nde jahnomi terrain wono ñami ko suppu kanjo o fof mbima kanjo iɗi yaltude billahi wallahi ɓaji mo mbiyam grand an hankkadi yoni ɓaji mo mbiyam grand an hankkadi yoni limam hankkadi limam mi maayi yo addi kam hayde fiyo booɗi ɓe o addi kam aɗo to mbiyama joori kam ɗon ay nde gartumi ga hende so prime ordonnance ma wonede 50 et quelques mille billahi wallahi red dogor jaggimi mi suusa hay tukkiraɗi somi tukkirima tan mbima mi bonna tubam redde go yiɗam fof mi tukki. Assalamu alaikum baba ɗa an lokkala mo bonnuɗa o noon baba wi ko addi kam ɗo ko ɓuri bonde yo bonde an ɓuura bondidede an tawa babiraɗo mawɗo kilfane haala sap mbiya ko adduma ko ɓuuri ɗum min ko fustini kam ko adduma ɗo eyi baba ko jino haalande mo hin seeɗa baw cimi saabu allah e nelaɗo yallah hokkidema e sago ma baba har wallam ɗo e nuhude pour holɗum baba kam jaltinaɗe école kadi kala nde gaddoymi babam ko kangade ene nigi wardemi ga ɗum noon tinno an walla mi yaha mbiye ko an woni baba an joni somi faami ka diddaɗo école a suusa addude bamma haydara mi waɗa hende e joni noon pottuɗa e am mino mbiɗa em armi wonanma bamma an anan no min komi père Noël walla saka garɗo fof mbaɗa wona bammu in ko noon mbiɗa kay an aɗa bonnidi ha mayɗa min joni tan ɓesgam mo ji woni to enen hebbinala on explique mi famata mi famata waɗa jarnima correspidemi corruption nani hen hay ɗum kadi ko kañƴara kadi elle tan komi setto ɗum ala probléme je ko holto école mo gol faray ala hay meja mi wawa kala ko wima ko kangad ko debbo goto mo ganduɗa ko kangal woni toon kala ko wima a bon ela fessa a bon ila fessa a bon ela fessa a bon ila fessa a bon ela fessa gasi mi lelo ɗon tan gasi ɗon tan kala mayi wona ho a bon ila fessa hoto yejji ɗum a bon ila fessa a bon ila fessa sa waɗi ɗum tan ma moƴƴi ko kangad assalamu alaikum
alaikum. Salam. Madame. Bonjour, comment vous allez? Prenez place. Vous allez bien? Vous êtes le père de Hawassi? Ah bon, il a fait ça? Bon, en fait, j'avais convoqué ses parents. Ah bon, il a fait ça? Non, je vous explique. Elle, c'est une fille indisciplinée. Ah bon, il a fait ça? Oui, elle ne travaille pas, elle sème la pagaille dans mon école. Ah bon, il a fait ça? Oui, elle a fait ça. Et ici, c'est pas la place pour s'amuser. On travaille ici et on réussit. Donc, c'est pas fait pour la pagaille. Ah bon, il a fait ça? Oui, elle a fait ça. Et ça fait l'occasion, comme vous êtes son père et que vous êtes là, bon, excusez-moi une minute. Ah bon, il a fait ça? Oui, elle a fait ça. Ça, c'est Colibali. Ça, c'est bas. Voilà, Hawassi. Bon, ça fait 6 mois qu'elle n'a pas payé. Hein. Vous devez payer 136 000 ouguiya. Ah bon, il a fait ça? Oui, elle a fait ça parce qu'elle n'a pas payé. Ah bon, il a fait ça? Bon, si vous payez, vous arrêtez quand même de faire le cinéma. Ah bon, il a fait ça? Non, vous arrêtez. Ah, alors, 136 000 ouguiya. Mi famani pour temedere ujune garalam nga joɓa ɗum ko garmi ɗo komi yoɓa temedere ujune an ani ɗo mbiɗa ka baro o yoɓ temedere ujune mi natta an di ka kuuɗa ɗo bom si faut payer warses an ko mine ma ko ɗum kalduɗen an mbiɗa kam yomi ara mi wona madame monsieur oɗo non asseyez-vous ala asseyez vous ala ɗo